ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to lewe to hijaja to tampi daro to gurela cooga to atena to burguduna to ñaabina to jawaldi to feeralla kon takkusan juula ha e nder galle ceerno abou diaba sow to beylel gawdi wurnayyi kon takkusan kadi juula ha to galle ceerno siliya si to mbaye ha to galle ceerno kodda Diop to mbañi ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men ko ɓuuri jañude leydi Mauritanie ko nogas ko sappo e jeegom goski taw ko mayɓe yinnoɓe wadde ɗanne suuɗeru yitaɓe tigui e ngorala nokku biteɗo lagguweran tawe sara no adibo ha joni to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie gonnoɗo e jillu mum to leydi Arabie Saoudite o arti wendoga talata hanki nder Nouakchott to leydi Mauritanie ha joni hitande fandede noon taw ko hitande scolaire woni année scolaire 2024 à 2025 teskama tigui ma ɗemɗe guindiji batte jangguede nder école aji hano hannirtini kabaruji men nder leydi Sénégal ko ɓuuri jañude leydi Sénégal Macky Sall fuɗɗima jillu mum taw ko tournée économique e nder Kolda to leydi Mali ko to wuro witego Dialasogo toon ko base uji ɗiɗi taw ko terroriste uji woni ko fama bonni ɓe keptiniɓe motoji kewɗi e arme kewɗo kedde Afrique ma ketto musidɗo men sehil men hono Alassane Oumar Mbodja kabaruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Iran to leydi Liban to leydi Allemagne to leydi France ha to dowlaji tedduɗe Amérique bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mum mo aadodiri e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalowal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune cafro rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol. ceerno Djiby Sy Allah ne rokki ɗum mbawka e hattani wawde ittude dendagal mborosaji e rafiji gonoji e nder reedu ɗi neɗɗo fonno oppirede o yaltinum ha laaɓa taw reedu mum sekaka ko leɗɗe o rokkanma so tawi a yeyri leɗɗe ɗe a waɗi no wirumani mborosaji ɗi kala jalta ha jiira guite maɗa. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo so tawi a ƴetti ɗum sappo e jeenayi rafin yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wirumani rafiji kewɗi sanne ma jaltema hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ne yawde rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoji arsigaji ustoji dabruji. ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi taw ko rafiji goragu e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biteɗe muuɗa hirda sa ƴetti ɗum joni yittoɗa hoorema hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema e inde nene ma dokkatamo o haala ko wone ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi. dendagal noon yidɓe waɗinede listihar so tawi ko wonɓe nder leydi Sénégal ko 2000 francs CFA woni temedde nayyi mbuɗu so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu o guya. ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weeva ko numéro Orange Money on numéro kadi ko numéro makko appelé nder leydi Sénégal numéro ko 00221 78 128 35 98. ceerno Djiby Sy jiɗɗo yewtude makko to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe mum wonde base makko to Nouakchott ne golla hano hannirta ni ene tawe ɗon almudo makko miñi ko ene wiye ceerno Alassane Sy.
ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to Agnam siwol galle makko ne tawe dande goudron sara weev mawɗo agence weev mawɗo mo Agnam siwol dendagal otoji paaɗi Dakar ummiɗi Wourossogui ko galle makko ndewata dendagal otoji kadi ummiɗi Dakar ene paayi Wourossogui ko ɗon ndewata ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe kese pula ɗen leɗɗe ittata ko seero e dendagal ñonkoto gonɗo e nder reedu neɗɗo omo jogui leɗɗe kadi a jubbata hen seeɗa mbaɗa e ataye sa yari dendagal rafiji gonɗe e maɗa hay gorago ene ɓeyda haano haalirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gonel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinnoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimen koye mabɓe ɗoɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtanoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayir Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Raneru Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba 15 lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati eɗen gone jaslari goo lewru jumadul awwol hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi caggal fergo men nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama habruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba en ñaguima yafuy noon e kirgol kabaruji ɗi nde won noon ma jippoɗen ne mbawin wadde kabaruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen autorité ji halfinaɓe nden ka e kisala gendi Mauritanie taw ko falde Nouadhibou e ko taari ɗum ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti 16 goski sagataɓe taw ko yinnoɓe wadde ɗanne suuɗaru mayɓe kay e nder maaje kaɗɗe hen taw ko maayo ngo wukkitiɓe ha to maayo ngo wukkitiɓe to rewo leydi ɗi goskiji ɗi ɗon tawa tigui koye fango woni plage wuuro witego la Guera ne tawi nder leydi Mauritanie waɗɗani Nouadhibou
kana kene wana noona kene wana yontere joni kadi siftinde on kene wana yontere joni fodde sappo e tati goski jiitinoma e ndera bateau goto e ndera o noon diwan ala gurana noon waɗɗani Nouadhibou ene sikka tan noon bateau ene sikka tan noon ko bateau jollunoɗo ɓe on bateau foti fuggade kayim e hayre woni rocher ko ɗum foti sabade accident oɗon bateau ha fodde mbiɗen sappo e jeegomo neɗɗo wasi hen pittali mumen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen délégation militaire uji taw ko Algérie naɓe ina tawi jillu muɗum e nder leydi Mauritanie ɓe visiti noon hôpital uji e dispensaire uji militaire tawateɗi e nder leydi he e nder ha tengti en Nouakchott ɓe jillima hôpital militaire mo Nouakchott ɓe jeehi kadi ha to centre de santé de la police nationale mo Nouakchott mujibu jillu ngu noon ko tafde kay cihlagal e gollodiral moƴƴal to banggue fannu santé militaire hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi délégation noon délégation Algérie naɓe o noon waɗi tigui waddi batu mabɓe taɓe baddi batuji mabɓe ɗiɗi noon hen batu gadannugo ngu ɓe baddi ɗum koye ardiɓe hôpital militaire mo Nouakchott caggal ɗum batu ɗiɗaɓe ɓe baddi ɗum koye ardiɓe centre de santé police nationale mo Nouakchott ɓe police nationale mo Nouakchott ɓe goni kay koye jillu mabɓe taw ko jillu gollal e jillu cihlagal jillu ngu noon ko balɗe joyyi e nder gendi Mauritanie tawe e nder gendi e nder balɗe joyyi e nder Mauritanie tawi ala ko woni fandare mabɓe noon so wona kay yidde ɓeydude jokkodiral hakkude doctoragal militaire uji leyɗeɗe ɗe ɗiɗi Abdel Salem wul ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Abdel Salem wul Mohamed Saleh ko kañum woni ministre kalfinaɗo ko fati l'économie et développement durable mo leydi Mauritanie o bismima ñande altine ɓennuɗo o e représentant o bismima o joddima e on taw ko représentante banque mondial e nder Mauritanie joɗiniɗo boñ woni joɗiniɗo boñ windere nder leydi Mauritanie biyeteɗo madame Christiana Santos ɓe jewtidi noon ko heewi ko fate jokkodiral moƴƴal e gollodiral moƴƴal hakkude leydi Mauritanie e boñ windere ha tengti noon e fannu faggudu e ƴellitare duumini woni économie e développement durable ñande altine nde kadi kanko ministre de l'économie o joddinoma e ambassadrice joɗaniɗo dowlaji tentuɗi Amérique e nder Mauritanie hono madame Cynthia Christa ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen production pour la première fois e nder leydi Mauritanie ɓuuri production or e nder leydi Mauritanie ɓuuri tigui production fer woni jamde e nder hitande 2022 mayde nde en 2022 or woni premier produit d'exportation e nder leydi he hono no holi rapport annuel catala bitengal ITIE e kolliri noon koɓe kolliri noon ko kolliri noon ko heɓa e or en 2022 ko nani ko ene double tigui woni double ene sowo tigui o heɓa noon en 2021 e sifti saabu kay en 2022 or nanni e nder boñ leydi Mauritanie capanɗe joyyi e jeetati milliard taw ko haalisa ugoya e ɗum qime noon ha 1,46 milliard taw ko haalisa dollar ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoɗojo gendiɗi gonnoɗo e jillu mum to Riyad to Arabie Saoudite taw to yede batuji ɗiɗi o arti wendoga talata hanki e nder lamorgo gendi makko o tawi noon hoɗo jagorde makko yimɓe gouvernement hewɓe ne gaari jaɓɓade mum to bowal lade diwañgal tum sim to Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen à partir de hitande secondaire fande woni année scolaire 2024 2025 ma wattu jangede hano hanirta ni e nder école aji leydi Mauritanie kala ko wite ɗemɗe gendije leydi ndi kala ma wattu jangede e nder ɗiɗon école aji ko talata hanki o sappo e nayyi lewru jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati secrétaire général du ministère de l'éducation nationale et des réformes du système éducatif hono biyeteɗo Sidi Oula Moulay Jeyne ko on tiñaɗo talata hanki o waɗi déclaration ko fati kay e oɗon fannu tawa kadi ko manière officielle o waɗi haalande
nden noon koye saaha investir nden oɗo conseil scientifique de l'institut pour la promotion et de l'enseignement de langue nationale. On institut noon waɗi tigui koye nder on conseil noon d' institution on investiture waɗi tigui koye nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie. On conseil noon koɓe sappo e nayo sagata konne ɓe gondi ɓe ko sappo ene neɗɗo goni hen tawi kadi ko des experts ko fate jangde e expert ko fate société civile ene tawi kadi ko daraniɓe ko fati kay e ɗemɗe gendije no janguira hano hannirta ni e nder leydi he. On conseil noon ene jiiya e réforme du système éducatif mo leydi ndi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jen ha to jolal noon ko hewani wadde e nder leydi Mauritanie waɗi so kursi pucci taw ko pucci sartaji hewna wadde kay ko kursi taw ko pucci baɗɗaɗi hande noon kikiɗe hande o noon teskama tigui ɗamina kayma watto e nder wuuro jol ko kursi sartaji taw kadi ko kursi hakkude leydi ɗiɗi woni hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal saabu kay puccu sareda ɓurgo e teskede ɓurgo yawde e lappolpal dande maayo ngo Sénégal kañum tigui ɗaftodirta guel ɗo kawguel e puccu saret taw ko ɓurgo yawde e lappolpal dande Mauritanie taw tengo to jowolam ɗum noon ma en ketto musidɗo men sehil men Keccel Jam ko waɗɗi yanke likseba naji oɗo saaha joni kañum e délégation mum ummiɓe ha to likseba arɓe tawtorede guel ɗon kawguel ko fati ka e kebbugal. Kecco salamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu min calmitimama min juurimama eyi ko namdiɗa ko ni hande ko ɗo e jowol he min ñalli e wuuro meɗen jowol e galle musidɗo meɗen wiya Kalidou Yero Sow ko galle muɗum min ñalli addi min ɗo ko kanko Kalidou Yero ko neɗɗo jontaɗo no feewi joom pucci emin ndendi yidde e pucci he kanko ne kala mo course sene waɗe ɗo ko kanko woni mawɗo joom pucci en wonande jowol eyyi oɗo dumuni fof noon suko goɗɗo jontaɗo kadi ne to cilonto ene wiye sekkan kadine ko noon waye pucci kadi ko jontaɗo toon no feewi kadine ko gowɗo kala pucci ngo jogui ko daɗe wonata kañum noon koko hawino hannde banggue Sénégal o ha laaɓi joni noon wi wonde nani pucci nana Mauritanie ga ko pucci bawɗo hande noon kanko Kalidou Yero omo jogui ndimagu woni kañum ne wawi falde mabɓe ndeɗo ndimagu makko wawi falde mabɓe ndeɗo mo jogui ndimagu ngu wiyata ɗum ko Mamadou Saydou Billel way sekkanno jogui ndimagu kañum ne wiyata ndimagu ngu ko donnetake dimaɗi ɗi koɗi nanaɗi e diwanuji he foof eɗi nandira kamɓe sukaɓeɓe kala gimmiɗo banggue wargo ga so naati banggue Mauritanie o wiyata wonde ko an mbeɗa nanani ndimagu sekkanɗo kala gummiɗo ga hen wiyata ko mbeɗa nanani ndimagu Kalidou Yero ngu haala majji noon rewda ha kamɓe ɗiɗi ɓe batti haaldude e téléphone ngaji ha ɓe mbi wonde joni ɓe jiiɗi waddude course eyyi sekkan noon ummima Thilon kañum kadi e délégation o foof kadi ne ko Fouta Sénégal o foof rewe makko tugge Koɓɓille en Hoore Fonde en ɗum ɗo joni ɓen diwan mum no mum no jidiri ari ewa kanko Kalidou Yero ne kala kennoɗo ga e banggue Mauritanie wonande banggue joom pucci en wonɓe Kahayɓe joom pucci en wonɓe Likseyba joom pucci en wonɓe no wiyetene ɗala he Mafoud ɓen mum no jidiri kañumen kala gaari nottima ɗo ha Koundel en ha diwan oɗo kala ɗo joom pucci wonno ari nottima ɗo kañumen foof gaari ɗo kanko Kalidou noon o wari gayi o wari danniri o wari guertoɗe ɗum ɗo foof ko pour wonde yo yimɓe ñaami yo nder yo belta ɓe joododima ɗo Kalidou wima wonde ndewa naati leydi ndi o andirta o liɓama ko guila ndewa taccata nde o change inde makko o wi wonde joni o wiyete ko Famba o natti wiyete Sekkat anandi o change inde makko kanko noon wi ala addanimo wonde change ude inde makko joni ko pour miijade Mauritanie naɓe ene wawi taw ko joom kaɓɓe en ko joom liggoyaji en so tawi ne liggo Famba o base jaggudeɓe kanko joni noon ko takkusane hande so tawi yimɓe juuli takkusane ko ɗo ko dimaɗi ɗi kawrata ɓe ummoto ko guiray 9 kilométre hakkude muɗum e juuɗe anani kadi jogdu ala dimaɗi ɗi jaɓɓat tan mbaɗata tan ko yaadu eɓe jogui ɗo jaɓɓal gotal ɓe mbiyata ɗum ko Rambo kanƴi kala ko ngal jaɓɓal kala firtude jaɓɓal ngal yalti ɗum ɗo hono dimaɗi se gonoji France ɗi ko dogata sérieux ji ɗi ko dogata ko ɗen jaɓɓe ko ɗen mi jaɓɓiti ewa kala change ude jaɓɓal ene wayno yalti kañum gañama joni noon ko takkusane hande woni golle ɗe joni laaɓe fof noon gaari bawɗi piya e musique aji nana mbiɗa kala ko ɗen miijo e aduna namɗo waɗe ɗum noon so Allah jaaɓi so tawi en juuli takkusane
dimal ɗin dogata so tawi dimal ɗin dogi noon ene wawi hajjo o résultat o min ɗon ko rokkude kikiɗe he so Allah jaaɓi min mbaɗan on leppol janggo so tawi hawre journal o yonti min dokka on mbaɗon no victoire o yaari ni e on calminama on juurama oɗo ko musidɗo moɗo Keccel Thiam jeeya ko ligseɓe e kañumne ko yiɗɓe pucci jeeya kecco baylo Thiam golle ma jooɗi paawi eɗen peewi eɗen mbiya tan dendagal bandiraɓe kala yiɗɓe hebde résultat kikiɗe janggo kay yo mbaɗ connexion moy ha timma mbatta hakkillaji mumen e jayde men jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ma on keeb kay kawguel ma on keɓɗo victoire hakkude kay puccu Sénégal kañum go puccu Mauritanie kabaruji men e ɗemngal pulaar ɗon to jowol ko ɗon taccirtena payen to leydi Sénégal talata hanki o sappo e nayyi lewru jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati accident musɗo waɗi to wuuro witego wuuro witego ten kotta dinga noon en tawe sappo e jeetati kilométre hakkude mum e Kédougou jamma hanki o ɗum waɗi jamma hanki sanga 21 heures woni 9 heures jamma ko camion dimdunoɗo marchandise ha tiddi ko kañum tigui naati e less pont biɗo dakka ndiyam sofreɓe hewɓe no feewi chauffeur o noon teskama chauffeur o ɓittima e nder camion he ronka tigui yo yaltu matériel kadi kewɗo boni hen sofreɓe hewɓe autoji yahannoɓe ko aranoɓe koyɗe mumen kala dartima gam yidde fabademo on chauffeur ɓiliɗo e nder auto mum ene juuki hen e wulla paabe kam kono noon yimɓe ɗeɓani yaltindemo e nder oɗon auto ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen talata hanki o Karim Wade ko ɓi Abdoulaye Wade kañum woni candidat landa PDS kañum ko fati e sumgoji tijjaɗi en 2024 kanko Karim Wade noon teskama ɓe tafi plateforme on plateforme noon ko chaîne WhatsApp tawa e nder oɗon plateforme eɓe mbawa yewtidde hen ko fati kay e candidature makko e ko fati kay keɓogal sumgoji ɗi e ko fati alhaali landa kakala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e nder tournée économique mo Macky Sall horejo gendi Sénégal waɗi e nder région mo Kédougou kanko Macky Sall noon o rokki toon coup d'envoi ko fate puɗɗugol golle désenclavement e wadde kay laabi goudron to ko nokku mo mbiyata corridor hakkude Dakar fayi Bamako to banggue rewo e to banggue worgo leydi ndi kala tawi kadi ko laabi kewɗi tawi kadi ko laabi kewɗi gartam no fewi ƴellitoji ko fati e julago woni commerce hakkude leydi Sénégal e leydi hoddiɓe ko wayno leydi Mali ko wayno leydi Guinéji ɗiɗɗe kala ko wayno leydi Gambie Burkina Faso leydi Niger e leydi Niger kala o waɗi lancement noon puɗɗugol golle ɗe taw ko projet ji tati routier e nder ɗiɗon e nder région orientale ene tawtora noon coup d'envoi o ene tawtora puɗɗugol golle ɗe noon hono hoore jagoɗo makko Amadou Ba wondude ministre makko des infrastructures et des transports terrestres et du désenclavement hono biyeteɗo Mansour Faye ene tawtora golle ɗe kadi e tawtorama kadi hewɓe e yimɓe gouvernement o ene tawtora ɗum kadi hono directeur général satala bitengal Guéroute Sénégal hono Ibrahima Ndiaye wadɓe golle ɗe noon mbiɗena koye pecce tati hen feccere arwenide noon ko pewnugol corridor Dakar Bamako to banggue wargo tawi koye dow route nationale numéro 7 tronçon hakkude nokku biteɗo makko faade Kédougou faade Saraya faade Moussala so tawi ko deuxiéme tronçon woni drogere ɗiɗi ɓerde ko aménagement e wadde goudron lawol hakkude to nokku biteɗo hakkude nokku biteɗo nokku dow lawol bitengol Bandasi faade to wite dinde felo golle ɗe noon ko état du Sénégal wonde état du Sénégal kañum finance golle ɗe kala e ballal banque d'investissement de développement de la CEDEAO woni BIDC ko kañum tigui wallitta laamu leydi Sénégal jaru golle ɗe noon ɗeɗon golle ɗiɗon tranche uji kalɗen jaru golle mum ene qime ha capanɗe 5.1 milliard taw ko franc CFA ko société biteɗo Rizki e kañum heeɓi marché golle ɗe ɓe kawri e noon e laamu ngu ko golle ɗe kayne gasa e nder lewru août 2024 woni e nder hitande dartonde
ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen duwana halfinaɓe nden ka e kisala AIBD woni aéroport Blaise Diagne aéroport international de Blaise Diagne taw ko halfinaɓe ko fati anti trafic woni catal bitengal CAAT ɓe kolliri tigui ñande altine ɓennuɗo sappo e tati lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɓe mbawi teɓade sanga 18 heures woni 6 heures kikiɗe to aéroport international Blaise Diagne debbo goto ene moɗi fodde capanɗe jeenayyi e ɗiɗi boulet doroko debbo o noon ko nationalité sud africaine o murno ko nokku biteɗo Addis Abeba o ari koye lana ndiwoka taw ko vol étranger ko heno ari caggal noon de doñeɓe payimo tigui wonde kay holko foti jogade mo foti modde honi ko ɗon tigui ɓe nayimo to hôpital principal mo Dakar radio waɗa e makko tawa tigui ko moɗɗo drogue kewɗo no fewni hinde cocaïne ɓe mbaɗi noon ha tigui koron kono foof jalti e nder reedu makko ha laaɓi ko capanɗe jeenayyi e ɗiɗi korwel ko ɗum tigui woni ko tawa omo moɗi e nder ha reedu makko ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni to Grand Yoff en kalino hanke kabaruji men e ɗemgal pulaar to Grand Yoff noon ko cukalel tokosel guela duuɓi joyyi kañuma e tigui majjuno e nder yesso école mumen guel wiyete Mohammed yimɓe hewɓe noon miijiɗo tigui ko guela bifto guela saabu kay nder réseau sociaux ji hen walla ndiyen waji goto noddino jinnaɗo gorko o namdi kay yo rokku yo yaltina 1,500,000 o artire ɓinguel guel so ɗum ala kay o tottitama ɓinguel guel noon yiitinoma enquête o noon holliri wonde kay guel ɗon cukalel guel biftaka ko guel majjuno guel caggal ne guel yaltuno école guel wone tigui fijjude sehil makko bifti gurde makko ɓe gone riddodirde ko ɗon tigui guel majji ha guel yantoy to leegal bitegal cité millionnaire to cité millionnaire noon ko toon tigui délégué leegal ngal kañuma moftuno guel ɗon cukalel ha jinnaɓe mum mbawa yitede o noddunoɗo téléphone noon wi tigui yo rokke 1,500,000 tawi ko escroc wiyama teeɓa e oɗo saaha joni koto Kaolaka paɗen caggal nde Macky Sall ummi to Kédougou e mbadi tourné mum économique joni joni kay ɓe jaɓani koto Kaolack foof noon ne tawe e nder falde Saluma kanko Amadou Ba hoto jagorde kañum kam yettima guila kay kañum idi yettade toon jaɓɓama jaɓɓal pangel fewi to aérodrome mo Kaolack autorité ji administrative et sécuritaire kala ɓe Kaolack mbawi tigui arde jaɓɓade mom ko caggal ɗum noon Macky Sall horeje gendiɗi yetti toon ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen ha to Madina Gounass kettoɗen musidɗo men sehil men Ama Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Ama Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu mi salminima kadi mi juurimama no fewi. Mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama Ghalii Abuu habaruji men ɗo e nder wuuro men teddungo Madina Gounass diwan Guinée Bissau ha diwan Conakry kamɓe sirala on ɓe gadi siyar ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass e ñalawma heccango ɓe koddiri ɓe gadi ko samminde ceerno kono kadi juurade ɗum kono kadi e hesɗitinde guille e almudagal e ɗon ɗo ceerno ɗo kono kadi dendagal bandiraɓe ɓiɓɓe wuroɓe ɓe yo bag en gara ɗaɓɓude moƴƴere Allah tawetenoode ceerno ɗo kamɓe ka joni ko ɗum addiɓe ɓe koddiri on dendagal toon de Guinée ko ceerno awno toon gueɗel Seydou ha toon de Siralon ko ceerno awno toon de Tidianiya e almudagal ha e diino kala ha joni alhamdulillah en heddi toon ene laya ene yaaha tabarakalla machallah kala cohluɗo ceerno e on diwan e on banggue koye mabɓe rewata ɓe mbawa yitte ɗum ceerno wadde noon ɓe kolliri weltaɓe no fewi garagal ɗo yiide ceerno yiyaɓe kono ɓe ñankima dendagal bandiraɓe holduɓe haalcimman ɓe garata e nandude ɓe kamɓe ngal fof ɓe jetti ɗum ceerno fof ceerno waɗi hen duwa o donimo juɓɓe kala doni bandiraɓe kala e kuuɓal ceerno ko holliɗi kañumne kadi dendagal bandiraɓe bawɗe arde makko kala yo tinno e diine muɗum tinno e wirdu muɗum tinno e tijjaniyankagal muɗum kono kala ɗo wawi wonde e wuuro fotani joɗade taw wala joɗade karim wuuro fotani joɗade taw jamaji ɗi juulataki walla sukaɓe mawɓe kala jahata jama wadde noon ceerno wasimaɓe kamɓe kadi kolli weltaɓe no fewi so Allahu lamɗoje ɓe koddiri kamɓe
ɓe jila jooɗade hitande ɓe jiyan ceerno ɓe jila jooɗade hitande ɓe garando samminde ceerno juurade ɗum Ghalii Abou en calmini musidɗo men Amadou Issa Kébé yo Allah hiɗumomo yafoma ha noom aljanna ko en sakkanademo e dunade ko musidɗo men Amadou Sambal ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɗuflonde dinma Ghalii Abou Ba allahumma amina seydi lo Amadou Samba Lo jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa juurima ceerno ɗon to Madina Gounass wuuro teddungo to en ummima to Madina Gounass ko ɗon ndewten payen to leydi Mali noon yen ha to Kidal guila ñande 11 lewru novembre 2023 fama woni force aux armées malienne koko dartirno kaye tawa kadi koko dari kay darde mum no dole mum ponno kala habtade kaye yeptude ngoɗo wuuro witengo Kidal koɓe doknoɓe e damala Kidal ewɗo saaha joni noon guila ñalawma hanki on way kay wuuro ngo arti ha laaɓi kaye e juuɗe fama woni force aux armées malienne go ummima kay e pelle juuɗe sebbitiɓe e pelle joguitiɓe ko wayno CMA kala fama noon waɗi opération ngaji mum kewɗi patam plémeji to nokku biteɗo Tessaɗiɗi to Meneka to nokku biteɗo Anifis ha to guure kewɗe kala ɓe itti ñonkoto mum ha laaɓi e oɗo saaha joni ko wuuro Kidal ɓe gona ittude ñonkoto mum ha laaɓa ha wuuro ngo kay contrôle wuuro ngo fof wawa artude tigui e juuɗe laamu transition ngu leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen to nokku to GITD kiri tigui waɗi opération mum ñande 11 e ñande 11 lewru novembre 2023 gonɗen ɗum ɓe mbaɗi patrouille mabɓe noon mo walanteɗo Allah e nder secteur Ségué ene tawe e nder cercle mo bankasa ɓe bonni toon noon base uji ɗiɗi terroriste uji mawɗi no feewi ɓe bonni tigui ɓe keɓɗen ɗin base uji noon ene tawe e nder falde wuuro witengo Usuwere ene wuuro witengo Yele ɓe kepti toon noon ɓe keptani seɓɓitiɓe ɓe motoji kewɗi no feewi ɓe keptaniɓe kadi kaɓɓirɗe kewɗe no feewi e sakuji gawri jonɗi no feewi wondude e matériel jonɗo waɗi kadi wat boniɓe ɓe noon keeɓino fattange dogde kay nde coyni ɓe gara naati tigui e nder gasɗe mumen jiilaw noon nana jokki ha joni ko leydi Mali keddoɗen Chérif Ousmane Haydara kañum woni hoorejo au conseil au conseil islamique du Mali kanko e goɗɗo ne kanko kadi woni guide Ansar ko kanko woni directeur exécutif de la fondation Espoir ha Mali kañum on biteɗo Jean Chamake wondude délégation timmuɗo ɗo feewi ɓe tawe guirñade 7 lewru novembre gonɗen ndu to dawlaji dentuɗi Amérique nawiɓe to noon ko tawtoriyede batuji taw kodi au niveau ko fate dialogue woni kaldigal et promotion de la paix intra-religieux e nder windere hekala jillu ngu noon waɗata koye doge tati jillu mabɓe ngu noon waɗata tigui koye nder doge tati e nder doge tati noon ɓe jeehi ɓe nder ɓe jeehi noon ɓe jeehi koye notuyade invitation noddago hono fondation Sterling fasdaji mujibu ngu noon ko yidde kaye ɓe yidude jokkodiral e kaldigal hakkude diineji woni dialogue interreligieux e wadde kay promotion ko fate liberté de religion première étape mabɓe noon ko yettade maɓe jettoto nokku biteɗo Outa ɓe joddoto noon e représentant ji politique administrative e ardiɓe diineji kala deuxiéme et troisiéme phase jillu mabɓe noon ko département américain kañuma bismiɓe ma waɗaɓe toon kadi réception gam yidde teddindeɓe e weltindeɓe ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kedde dangre Afrique ma en ketto roɓiɗo musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj. Alassane Oumar Mbodj, assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abou Ba habaruji men ɓuuri tewde dogere Afrique e ñalawma hande o 15 lewru jolal ujunaji ɗiɗi e nogas e tati toon to leydi hono Mali honi koɓe hono leydi hono Mali fa ene wonde welama dey e waytare e hebde kay ngoɗo wuuro taw ko Kidal ene tawno wonde ɗeɗo balɗe fof ko hen ɓe gonno pelɓude hono musɗi no feewi e nde tawno wonde ɓen taw kadi ko ɓen taw ko Tuareg en ngoɗo kadi wuuro Kidal ko ɓoyɓe hen ko nokkuji mumen nokkuje kaaƴe ɗum noon waɗi noon pelɓodire musde mayɓe keewi hen no feewi
kono noon alors kiɓe woni e ñalawma taw kadi ko hanki o 14 lewru jolal ujunaji ɗiɗi nokatati naati e tarike mabɓe ɓe kepti ono ngoɗo wuuro ɓe kanko noon état major chef état major mo leydi kono Mali wawi kono badde bayinago wiide kay yo jibinande taw kidal naaɓe yo gartir haqqillaji mumen kono ndeeƴa ɗofto taw kadi ko honi koɓeɓe eyyi ɗum noon ala ko heɓataɓe so wona taw kadi ko jaam ngoɗo bayinago noon waɗiniɓe kono welatma e waytare no fewi toon to Conakry procès o ko fatte dey ono septembre septembre ujunaji ɗiɗi e moɓe noddita 28 taw ko septembre ɗum noon taw ko ujunaji ɗiɗi e jeenayyi gueɗe kamtoɗiɗe hono ballotoɗe hono procès o ene wayno dey fuɗɗima toon guila ñande amde 13 lewru jolal ujunaji ɗiɗi e nogas tati kono noon tawtoraka oɗo kolode kono pivi kañum ha hande dey ko e jiila wona kono Moussa Denis Camara wawi kono tawtorede taw kadi oɗo kadi ko audience mabɓe ene wayno taw kadi ko Côte d'Ivoire yimɓe landa Guillaume Soro mbi wonde kanko dey hono Guillaume Soro wawi kadi yindirdirde e on gadduɗo hon laamu sabboto to leydi hono taw ko Niger Abdourahmane hono Tiani ma mbaw kadi haaldude e won en e gueɗe kewɗe no fewi toon Niger ha kadi dey honi koɓe leydi hono France ko heddi en ko natti hewde no fewi fodde temedde nayyi honinke hay ɓen ɓoyata mbawa kadi kono yaltude kono leydi ndi toon to Libéria kamɓe dey e ñalawma taw kadi ko hanki o ɓe mbawi kadi yaade kadi hakkude ɓen taw kadi ko ardiɓe taw kadi ko yaaduɓe hoore bowal woni on taw kadi ko meɗon hono ardade kono leydi ndi ono George hono weya wonde oɗo noon taw kadi ko lundiyanke hono mawɗo Joseph Boaké ko hanki tigui ɓe dutti hoore bowal gam kay won ƴewde halla e mabɓe kadi taw kadi ko polowo goɗɗo on RDC Congo rebel nodduteɓe M23 kepti wuuro kadi noddirtengo ko Kisise e taw woni koye nder banggue funnague leydi ndi e kamɓe dey ɓe tumanode ko wadde gueɗe kamtodirde e ngoɗon wuuro haqqe temedere e capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo e ngoɗo wuuro ɓe mbawi kono warde ɗumen hen wonno kay koye lewru jolal ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi e taw kadi ko hirande hono mayde ha hande dey toon nde RDC Congo kanko dey ko fate kono campagne mabɓe kamɓene électoral o ko ɓoyata kono fuɗɗo oɗo noon taw kadi ko suka jeeyaɗo toon to Goma kanko dey o wawi wadde taw kadi ko ingénieur wawi wadde toon robot makko o fewni taw ko on gardiɗo hono leydi ndi o waɗi ɗum robot taw ko Félix Tshisekedi o waɗi ɗum taw ko robot bawɗo kay taw kadi ko wawde wadde hen ɗin après ha mbawa hono haalde taw kadi wawa kadi haaldude e jibinande nde taw kadi ko ɗo woɗɗi banggue noon taw kadi ko funnague leydi ndi nde tawno toon ene waɗi hono caɗele no fewi ko ɗin nokkuji koyngal wawa yaha toon koko mina ha no fewi ɗum noon ma oɗo robot ma haaldude e mabɓe ko yiiɗi haaldude ko taw kadi oɗo ingénieur wawi kadi kono fewnude ɗum ha fewi no hannirta dayata ni Ghalii Abuu ko ɗum ɗo wonno ko towɗen e dogere Afrique o e ñalawma hande o tawno wonno koye dande musidɗo moon Assane Oumar Bocci gorko mo sando gam weltade ɓiɓɓe fulɓe andu dinama weltade ɓiɓɓe fulɓe andu dinama fedde sukaɓe heblo Afrique weltare Ayawo TV koten ɗumani meɗen pulloyo ne hani note fulɓe ndeten wona neɗɗo goto jiɗen yummo jiɗen bar sabu sen ndentani hay hunde en gonata golle ma jooɗi peewi Alassane Oumar Mbodja takkosan yoni ha to duɗal ceerno Hadisi to Jowol ko on takkosan juula ha to duɗal ceerno Siyel to Likseɓa ha to jiɗal ceerno Datta to ñaabine ko taari ɗum kala kabaruji men jolam jaɓiri koto leydi Irak paaɗena talata hanki 14 lewru novembre hitande ujunnaje no ɗiɗi e nogas e tati ko ministére uji tati kañum ene nder
gouvernement mo Irak kañumen mbaɗi démissionné ina goppi golle mumen ha laaɓi ɓen goni hono ministre mabɓe de la culture wondude ministre du plan wondude mabɓe ministre de l'industrie ko ɓeɗo tato woni tigui woppuɓe golle mumen addaniɓe démissionde noon ko caggal kay hoorejo suudu sarɗiyeji mabɓe woni président du parlement nde waɗa limogé kamɓe noon ɓe jaadani oɗon lim ko waɗa limogé ko ɗum saabi kamɓene ɓe mbaɗi démissionné e ha laaɓi kono ɗo président suudu ndu mbaɗaɗo limogé ene wiye Mohamed Al Houssi ha joni kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Allemagne paaɗen dognoɓe train e nder ha leydi Allemagne ɓe kawri kamɓe kala noon koɓe natanoɓe tikkere hofgo juuɗe tawa ko talata hande jamma ɗum fuɗɗoto grève o noon ko waktuji nogas tawa ko waktuji golleteɗi saabi grève o noon ko saabu kay ronkudeɓe famodirde e laamu ngu ko fati kay e ɓeydugol e yuditade ko fati e jobdele woni salaire aji mabɓe e gurdam mabɓe koto leydi France paaɗen Emmanuel Macron kañum woni horejo leydi France ina foti wadde jillu mum alarba hande o to leydi Suisse nguɗo jillu noon ko jillugo balɗe ɗiɗi ko visite d'état ko François Hollande noon horejo gonnoɗo horejo leydi France ko kañuma sakkitno wadde jillu mum to Suisse ɗum wonno ko gila 2015 guila nden faade joni ala horejo leydi France jettiɗo to Suisse e nder jillu Emmanuel Macron ɗamini wadde hande o noon mawya ha to siège gouvernement to no tawe to Berne lamol go mawya kadi ko adi kay komo komo adi komo ɓen to nokku biteɗo Lausanne joddoyade étudiant ji janggoɓe toon caggal ɗum kadi o ɓen to nokku biteɗo Sérène ɗum noon koto Genève foof noon ko yidde kay wultinde cehilagal hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ha joni kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Liban paaɗen Israël ina jokki weddade bomboje mum e pettoje mum to banggue worgo leydi Liban Ben Yamin Netanyahu kañum woni premier ministre horejo leydi Israël o waɗi haalande makko noon o wi e nder Gaza ala foof nokku mo dadiɓe makko koninkoɓe Israël ɗaccata ma guetto jaɓɓa ɗon koyɗe mumen ko ɗum waɗi kay ko hande noon watti balɗe capanɗe nayyi ko guerre hakkude Israël e Hamas ko guerre o fuɗɗi sara wuro witengo Yarina bomboji Israël laaɓe jani toon ko noon kadi sara wuro witengo wuro witengo Marwa hina e to wite Bostana e Tayira Harfa foof bomboje usine tawe nder Liban bomboje Israël joyima toon bomboje Israël noon ɓe goppani hôpital uji e oɗo saaha joni noon kulhuli jogade kay ko ngakkede carburant ko fati kay e ɗina autoji gaddoji edda humanitaire e nder Gaza ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to dowlaci tenduɗi Amérique ko alarba hande o woni pottitala hakkude Joe Biden horejo dowlaji tentuɗi Amérique e nanɗo mum Xi Jinping kañum woni horejo leydi Chine pottitala ngal noon waɗata koto nokku biteɗo San Francisco e nder toon noon kamɓe ɗiɗo kala koɓe yaaɓe tawtoro yeyde oɗo batu taw ko sommet biteɗo l'APEC ene yakora tan noon ene yakora tan noon pottital ngal ma wona woppande lamɗam walla mbiyana woppande laalo hakkude leydi ɗe ɗiɗi saabu kay leydi ɗe ɗiɗi hakkude mabɓe ne herƴino feewi hakkude mabɓe ene herƴino feewi maɓe jewti toon kadi gueɗe kewɗe ko fati kay e guerre hakkude Israël e Hamas maɓe jewti toon ko fati e gonka Taïwan hakkude mum Chine e ko fati e guerre hakkude Ukraine e leydi Syrie ɗeɗo ɗiɗon noon duuɓi kala noon mbiɗen chrétien ene tawe hakkude leydi ɗe ɗiɗi siftinde on ha tengti noon e on ballon taw ko ballon espion mo leydi Chine weddi noon taw ko gonnoɗo e feccide weeyo ngo dowlaci tentuɗi Amérique musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceere ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate wosoje ko Saydou Abou Ba so tawi ko roɓino jandi men kedde Afrique ko Alsana Oumar Mbodje so tawi koto Medina Gounass ko correspondant men permanent hono Amadou Sambalo kelki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on